acca wandande ngantuji mum. Lewru korka nanni, somdu yurmende hewndu baraj. Korka ko farilla ma, ne waddi ma hota wandande ngantuji mum. Naflu nganniyoɗa, innamal a'malu binniyati. Usta bakatuji ɓeyde baraji ma. Shahru Ramadan, hitande fof ko lewru gijam wonɓe tawtoraka ɗum. Hoto hat hoore ma ñamde yarde tawa hoorani ala. Ɓurtuɗa ko hoore ma na tina. Jokkudem ko toddakima ine bonna ñalawma ma sabu gite ma ne koor. Noppi ma kamɓe ɗemgal ma wadde tedde ma mum ene koor. Koore, koore, koore. Sabu koko forla e me koore. Koore. Farilla nelaɗo. Ramadan, Ramadan. Yow, acca, xale bi sa koor bi. Shahru Ramadan. Dafa tàng jër. Korka kay hul. Ne feewi, machallah, mi wulaama. Wulaani waɗaani korka début ɗo tan, so a yii a ɓoysa tan, a wowra tan ko jam. Ah, kaalɗa ko ni ko goonga ni. An kam a yiyaani Hammada? Jokkiima, kañum yaadu tan, yaadu tan. Yehi kadi tan. Kañum alaa e, est-ce que mo hoore ni? Ɗo mi sikkanto korka mo ka timmaani. Jeho na yaltira galle kene hoore, kono so yehi haw yalti. No waawi ɗo yaroyam jeeme laawol. Ngone haalam kadi, ngone haalam kadi. Hammada de ko boss yaade, sa noddi ɗum tan yettoto. Kaale, kaale, ñohe. Mbiyon onon oɗon koor. Est-ce que onon oɗon koor? Onon, onon, onon oɗon koor. Horooɓe ne ñoha. Haalam kaalan ɗon, mi nani ɗo Hammada. Haalam kaalan ɗon, mbiye wona ko. Ko haala ma kay, minen kam min kulaani ko an korɗo. Kono ñooɓe de, kono ñooɓe mi tinayni, mi tinayni. An mbiya neɗɗo so hoori yo jooɗo galle mum ha heure juma yo, kono aɗa sikki koyngal ma tan aɗa yaha. Ah, tan. Mbiya neɗɗo so hoori yo setti ɗum mbir mum tan jaabo joom galle mum. Ani ɗum sellinat koor. Jaabo tan an, jaabo. Ɗum ma nafi. On juuli tisba? On juuli? Mi siiri. An ka wiire est-ce que a juuli? Min ko juma ngummi. Anin, to Mayram woni? Mayram nan nder connecté. Woni connecté o? Tan jooɗa tan ne connecté o jamma o juuli walla o juulani? Ganda, ganda. Mayram! Mayram! Yaltu ga. Assalamu alaikum. La ilaha illallah. Ay, yimɓe ngare, Hammadal Naji. Ɗo ko ngonduɗa? Mayram, heɗo seeɗa mi alan ma. Horyam baaba. Uppo o kilin, jaaboɗa kam uppo o WhatsApp. Baaba, yimɓe kalden de. Min e yumma jiidi yumma e baaba. Ka gaddaɗo a nehe, ganduɗa ko jillu. Kono jillu ma ko fuɗɗima hadde ron. Heɗo seeɗa mi alan ma. Sukkuno hunuko ma ko. A juuli tisbaar walla suwa? Baaba, min juuli gila. An a juuli ya? Ngo yeeso ko yeeso juuli. Est-ce que a juuli? Ngo yeeso wona yeeso julde tisbaar. A faami? Heɗo seeɗa mi haalan ma. Usto e o connexion. Ngustoɗa e ɗe bolle puyɗe. Ba, mi sona sikila ɗon kaalden. Gasi. Eyyi, mi haalnimama kalantomami ko. Ko woni fof ko on kukkirimo ɗum. Poɗɗon ko nangirta ko ɓinguel on so jooɗo o, o mbaɗata ala fayida kaɗon. Wona wonde ɗo oɗon mu, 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 oɗon jiiɗi ɗum. Goɗɗe ɗe ɗon, onon goni ɗum. O wori ni tan, gulaɗi tan, gulaɗi tan. O ne wiye ko koor, koor ne wulliri ni en. Mariam, accu ɗe téléphone ngaji, Mariam. Juula, Mariam, juula, ne jeeya diina, Mariam. Salamu aleykum, kodda, Mariam, wona Mariam ma de. Sa wiyama tan, a furo yimɓe ko haalte ko nafoore ma tan, aɗa jooɗi ɗo en, yimɓe fof ne koora, min kam debbo mo kirta wona tous les, o ɓuura kam andu nafoore. Minen ɓurma andude. Sa wiyama ni tan, paya e Facebook. Sa ummi e Facebook tan, paya e WhatsApp. An kam ala fota connecta. Waya. Ono hande yo bàyyi li nga mel yow Mariam. Lii rafetul ci yow de, yow jànk bu mag nga, da nga war a julli sax di woor, di sarax sax, di ñaan. Waya. Salaamaaleykum. Bu ko wax dara, gis nga man mii, maa ngi nii xale bu ndaw laa, waaye maa ngi nii di woor. Waaye moom, bàyyi ko rek mu toppatoo ay greffage am yi, ay solom yi, kenn xamul lu muy sol nii. Salaamaaleykum, mi wona giƴe de. Hey, salaamaaleykum, jagga wani. Ay, som kaali o. Mi wona giƴe de. Sa jigi ko, yaano ɗum juma ni. Eyo, mi haali ma. Ɗum góor bu may yóbbu juma. Seyɗaane, cika ɗum woni juul. Fii cuuni e leydi, cika ɗum woni juul. Ko ɗum kay woni juul, sa haala mbiya aɗa wiya fii yimɓe. Ɓiɗɗo ko ni tan way haalama ha hen tampi e nokku mi accuno way. Yimɓe njeya nder kam ƴeew leydi sono korot no way metti de, yo tigi ɗo. Wonir ni tan. Waya, man maa ngi fi toog kon. Yo seyɗaane, aɗa ko kalta ko mi nanta ɗum, simbar nonon ɗum nattinani ɗum. Min mi alaa temps ma ni woni. Min ɓuri waasde jogaade temps. Salamu aleykum. Aleykum salam. Golle ma kala, ɓura yimɓe jogaade. Ay, ko ɗum ɗo, gila ko miijo mo miijo mo. Ça va? Ayyo, machallah. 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 Mbaɗi yiide ma? Wallahi min ɗo. On kam da ɗon jeeta, so na himɓe ngara kam alaa mo jaama. Gis nga temps yi rek. Na ni de woni aduna kam. Mo jogii mon haa alaa ko jogii. He, an ko mbaɗta ɗum? Min jooɗi ɗo, kam kettoro ko kalton ko. Mo dañi élégance kesi, pul, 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 pul. Ƴeewe. Ƴeewe. Wow. Ganoy ni ti wawi ay photo. Amérique ummi. Wi alaa mo yiɗi so wonaa min. Mogulo ɗo daf lay nax rek. Hikka de so Allah jaɓi ko Europe paaren. Si, min gum ɗo. Tellement ba. He, feeb, oɗon kaala rek, oɗon ɗemma rek, oɗon ɗemma. On dokkata heddi ɓe kaala. Oɗon yoni. Feeb haala mi kadi. An Mariam, fulla ma e fayida ma, alaa ko mbaɗta so wonaa ɗum ɗo. Te Mariam, mi anndin ma, arankeeɓe, ay, ɓeɗo araneeɓe, so wonaa nde bonnuma alaa goɗɗum. Mbimi. Te ɓe, a payi. Mbimi o jaabanaay, o dañaani ɗum tan, o jaabo, o jaabanaay. An Ousmane ko a cooy, alaa dewo caggal ma, alaa mo dañta. Ɗum tan mami noon, Allah hokki kam oɗo gorko, mi jaggi haa tiiɗa. Wallahi. Wona hay min anndi min hay mi heɗa haala ma, min heɗa, min hay mi daña jabbaani soni, ɓuri mi daña ɓeeɗo. Boy, a dañaani tan. Nanga a dañaani tan, caggal mum. Gasi. Ay, dañi yaade Europe fof yetti. An ko haa tema ko dehni ko. Aïssa, an ka wona sikkin, an ka jaadir rek. Aïssa, Mariam, so toppi ɗum juulu mo, ɗum ɓuri. Salamu aleykum, hey. Kanko ɓura yimɓe jogaade téléphone. Wona kadi ma mbar haala jaako. Te an Mariam, yimɓe ngoni e lewru koorka. Wona ñaagaade Allah moƴƴere kam. Ko jooɗat ɗo rek, ne connecté. Salamu aleykum, a payi. Bay ko fof muy solo yére yi. Allah addi haa juuɗe, mi jaggi haa tiiɗi. Mbi mi nangu. Ɗum woni haala. Hey, a fadde de balum ƴeewen ani kadi kese pul. Pul, pul, pul njimi mo ala ay tache. Min kay on parla. Coyɗo noon alaa ko yimɓe mbawi waɗde ni. Wallahi non, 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 ɗum no haddere goɗɗat han. Gis nga so jëlee sa kii bi, sa bakkan ba nga def ko sa suuf moo gën. He, mi nga ñaan Yàlla mu baax. Waaye nekkul fii ngeen fii nii. Mu ba, mu ba. Mu ba, haala pulaar. Ko kalta ko haala pulaar. Man, man, ko haala neex lay wax. Ɓurtinano parce que lawayno noon fii fay. Donc ko min firtanta moɗon. Mbimi, jokku golle haa ma ɓoy, min mi firtanta. Aissata, hey. Accu dewe men. On nani ko mbimi ko. Onon ni. Eh, Mariam, joni ɗi haala moɗon. Ɓadda en kam, so tawi ko haala worɓe, addu mo, min mi yehi. A pari, jokku ɗum, addu ma, ƴettu paɗe ma ko haala. Mbimi, Mariam, nangi mo ko juuɗe 20. Ko haasidi. A ɗum mbaɗa kam mbaƴa mani. Inchallah. Haasidi. Ko mi ƴeewata kam, alaa ko ƴeewata kam. Min addi ni ko mbima ko ƴeew sehil am maɓɓe. Andi, ah. Garɗo ɗo fof, machallah, woni ko suke, suke fam haala ma. Min mo sina ma ngari ɗo. Ɗum ma, rob yi, arab nam hay konngol ma. Sakat haala ko wona hade wona ko histoire men. Pourquoi? Wona ka jollo. Ma tey. An o musma ka ala WhatsApp. Man sama yaay ak sama papa dañu ma yar. Dañu ma yar waaye nekkul ko kata ko halme pulaar bi may. Noon ka seyda ka naafi. Doo dégg benn langue. Man loolu lay wax, lu ma neex lay wax. Hoore, yataw ani ne ardi, so ani yejjitaama, kon korko natti sellu. Wona hadde hoore mum ñaamde, kam e yarde noon waɗi sarɗiyaaji neɗɗo kala ne foti ɗum anndude. On jiɗɗo jaɓaneede yo waɗ ko Allah wi ko, hoto rewɓe lemme ɓernde ma haa njejjita ko wi ko. Celluɗo mo alaa ngantu on, wiya yo hoor, Yalla rek moy buur, so wona ɗum jang ma leer. Goppantidde koy ko yimɓe pawa ko yen mbaɗ ɗum, hoorde lewru woturu sene sella ko enen mbaawi ɗum. Nganndu men korko ginno. Eh, classe. Eh. Zen. Sen. Oy, an ɗo tan juutɗa nangue ne worma. Ayi de. Ew gum. Wona garango min mbaɗa sera ko seeɗa rek. Am, mbaɗa tampere? Machallah. Oy, ɗo tan juutɗa, ala ko woodi. Ew. Ay, garan gonmi goɗɗo jooɗi, so waktu yoni, garan ko salli gino kam, ƴeewa nattude kay. Boy, an joni no nguurɗa, nako nguurdam ɗam? Ah, nguurdam ɗam, noon ɗam, ɗam no woniri noon ni rek. Boy, fammi haala ma. Boy, yimɓe cikkata ma hoɗo sa jangguira mum ganda boy, boy, hiɗɗo boy goto, en wiye Mia, aɗa andi Mia? Walla mbiya Mariam. An, problème ma ko anda haydara. Sa nani Mia, ko Mariam. Fami? Ko ƴeew. An, ha joni an, ha joni an, ɗum ɗo a waylaki. Kono hoto wat. Hey, salamu aleykum. Joni il faut naata e gurdam ɗam. Koni il faut naata e gurdam ɗam? An hoto wat, neɗɗo yo waylo seeɗa. Ƴeew. An ɓe pijanɗa fof la mbayli. Min ka sehil am, mi yiɗa ɗaccudam. Mi yiɗa ɗaccudam on gorano boni. Boy, oppu ɗin haalaji. Oppu ɗin haalaji. Kono tinno hoore ma hoto wat. Tinno hoore ma wiye. Accu ɓe sukaɓe janam mi wiye. Toppito diine ma. Toppiɗa jinnaɓe ma ɓe gaccuɗa caggal ɓe wiye. Ɗum wona gurdam. Boy, ɗum ɗo fof jarani. Heɗam haalam ma. Te boy, ƴeew. Mbi, aɗa, ƴeew, aɗa mo mbimomi. Ƴeew, mbimomi min, ƴeew, gomi ko Amérique. Ya. Wiye, hay sa wi gonɗa ko Amérique, ɗum ɗo, ɗum wona gurdam. Simi haalam ma, ɗum wona gurdam wiye, ɗum wona gurdam, wona gurdam, change gurdam. Ɗum wona gurdam. Sa jaɓini kam, mballa jinnaɓe ma ƴeewa no gurdi, ɓuuri an ka ɗanniɗa tan ɗo henna, ala ko mbatta ɗo, aɗa ƴeewa ɗo, no suka janam mbaɗa bonni aɗa ɗum. Ay, haɗa ɓe, haɗa ɓe ni tan ɓe. An wona ka haɗa ɓe, ala garoɓe ma, ala noddo ma, ala a yiɗa gonga, a yiɗa gonga. So mi haalima gonga, gona duddu, gona e sedde ɓe en. A faami? A yiɗa gonga tan? An ala, mi bo jogi mi haalan ma. Ala, min mi yiɗa ɗiɗo haaluji, mi yiɗa neɗɗo yewtere, sinno ko yewtere ko fati diine, d'accord. Ɗum ɗo, ɗum hol sens muɗum? Ha? Koorka ko ñalawma. Mo yimɓe ngona ñalawma koorka. An jooni sa bonni ɗo sukaaɓe janam ɓe kalta. Koorka ñalawma, koorka ñalawma. Jooni ƴeew heɗe malam ma. Boyo ƴeew. O noddi kam. Ay, oppanam boyo noddi kam. Wi, sa jaɓini kam, no mbirma mi woora noon. Ƴeew ko poɗɗo yiide boy, min ka ko poɗɗo yiide boy, boy, an wi kam pose makko ƴeew haydara ɓoornaki mbimami. Hakkunde am e Allah. Ah, ɗum ko golle wiya an. Non. Kono hoto waɗ. La ilaha illallah. Cotto, ono haaɗa ɓe ni tan. An polo ono ka kaaɗa, ala garo e ma. Boy, oppa min mi wuuri quoi. Kono wiya hoto waɗ wiya. Ah. On nani ɗo hey. Hoto waɗ. Ya. Ko neɗɗo waɗi fof ma arte tappere mum so Allah. Inchallah, woor noon. Jokkudem ko toɗɗakima ene bonna ñalawma ma, sabu gite ma ne koor, noppi ma kam e ɗemngal ma, ade kede ma mum ene koor. Machallah. Mbaɗɗa e tampere aɗa yeeyi? Mawɗum. Wallahi mi yewni ma onon no feewi, wallahi mi feewi. Wallahi mi ɓuri. Non, pour l'instant, là, pour l'instant. Ah bon, ari? Wallahi mi ari ɓoɗo mi ɗo, ɓoɗo mi ga hôtel Azalaï ga. Ah, mande? Anki jamma ngarmi quoi, mais wuro mon ngo chaud, mi wuli jaw, ah. Ah, ay de, wallahi. Ewa, min noon pour l'instant gonmi ɗo, ah, ala ko addi kam so wonaa ano jimmire ko yiitami quoi. Jiɗɗa yiitam jooni? Mais an, poste ji yettima? Oh, poste ji, machallah, oh. Ah, ay de. Si, machallah, boɗum jogii ɗum pour l'instant ka. Mais, ah, l'essentiel, deme ƴeew arde yam quoi. Oto. Ar hôtel Azalaï, comme ça, min peeka, mi yiɗa nadde ɗo, machallah. Non, mi wawa arde parce que aɗa yimɓe ngoni koye Ramadan. Non, Ramadan ko ñalawma, wona jamma. Jamma kay, mais si, neɗɗo hoorta gel ñalawma. Futur après sa yaha waɗi abonné, ɗum kay mbasa hoorde ɓuri ɗum. Non, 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 eɗen haalan ma. Yo, min wiman ko ar hem, deme jamma. Non, jaafoɗa, mi wawa arde noon. Wawa arde hôtel. Mais ƴeew, ƴeew, gurdam ma fof koye fiɗe ndamdu, sage ndamdu ɗo woni. Ah. Farooji ma fof ko ɗum jogii. Ah, mbaɗa waɗe ma confiance, mi envoyé ma force jom, ngara haalam ka ɗo haala. Non, hoto haalna ɗum, deme, 20 heures sa arani ƴeew, ma yiɗi mi réseaux sociaux. Amin. Force ji ala ɗum kam ara sumta ɗum. He! Ala o ko ma waɗi kam. Ha! Loolu rek moo baax si yow. Hey, sukkunam, sukkunam. Noppiwuma. Man maa moom sama gémmiñ damay wax. Du loolu rek nga xam, defar rek di nga xam. Nit yi yëpp am téléphone, waaye yow doo am sax dara. Ah, sukkunam. Noppiwuma, man maa moom sama gémmiñ, yow doo dégg. Sa yére yi bon yi, nit yi di julli di mu ñaan Yàlla lu muy baax, yow ngay nekk fa di def lu. Non, porte sur réseaux sociaux. Ɗum fof mi haalino ma Mariam, mi wiyano cehen tan mbiɗa muuɗe. Yow ma xool yow. Lan ngay xool? Lu sa yoon ci loolu? Damay xool ndax Mariam du dégg, dina am lu ëpp loolu. Man xoolal sama papa laa lay boole, yow di nga génn kër gi. Papa! Yaay! Yaay! Naam. Yaay, yow kay xool lii yow. E bacci ngoni. Lu xew? Gis nga Mariam dafa dëgër bopp. Lii rek la wax, xoolal téléphone bi. Lii lan la? Lii lan la? Dina ñëw. Lii lan la? Papa, xoolal Mariam dina génn kër gi wala man ma génn. Lan? Lan? Mariam, mi haalinoma caliɗa, mi wiinoma jooɗo rek caliɗa. Mariam. Subhanallah. Mariam waɗi suudu bandiyagal. Acca. Sa woni mbaɗa yow. Koorka. Eh, subhanallah, naat gengel. Seyɗaani Iblis. An kala ko naatɗa seyɗanaagal ko ɗon fewjata an kuuɗaɗo Allah. A way, ha? A way. Les, les, les. Kuuɗaɗo Allah. Mi wiinoma yo abbu bandiyagal. Mino. Yo abbu. Ene bonna ñalawma ma, sabu gite ma ne koor, noppi ma kam e ɗemngal ma, waɗde tedde ma mum ene koor. Koore, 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 sabu koko forla e me. Koore, koore, farilla nela.